Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haray hannde kadi e ñalaande juma on, hiɗen mari ɗo lande seeɗaaje. Haray tigi tigi on, hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo hawrindin en sawaaba. Hiɗen toro kadi kala heɗitiiɗo ɗe o yii ella ton, haray en lanndo o wurtugol. Nde wonnoo non, tigi tigi on, e sikke alaa, no gasa palje wona. Si wonii haray tigi tigi on ko wallondirgol. E Allah wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Landal ngal, goɗɗo no mari otowal maa moto maa velo, o wari gertogal, o tappi gertogal maa mbeewa maa baali, o fotti e mum, o tanƴinike maayi. Kono jooni e nokkuure ka ɗum waɗi ɗon, si tawii o darike, haa ɓe yawtay sariya e makko, ka ɓe sertoyta ɗon, wanaa fii warugol gertogal maa mbeewa maa baali maa nagge. Jooni non kanko o yahii few. Ko honno o gerdata? Si ko gertogal o wari, yo ndaaru coggu gertogal, o halfina. O halfina Allahu subhanahu wa ta'ala. O jonna ka moskeeji maa kala ka fii Allah waɗetee, o wi'a, "Allah, gertogal ngal mi warunoo ngal, e hino coggu maggal, si men hewtoyi ka maa, jonnitaa mi, mi jonnita joom mum." Si ko mbeewa kadi wa kaza, si ko nagge wa kaza. Si tawii on tigi hino waawi daraade, ɓe yewta, ɓe fotta, oya muñño maa okka mo, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono si tawii si o darike, problème aroyay, ɓuri warugol mbeewa maa ɓuri warugol gertogal. Haa no woni tigi tigi on ka bonnoyta e ngurndan makko, haray ɗum ko yo jonno halfino e Allah to tigi tigi on. Haa si mo mari kadi ƴoyre no gerda haa joom mum hetta, hara problème waɗaali, yo waɗu ɗum. Si tawii marsataa, yo halfin Allahu subhanahu wa ta'ala haa ñande tigi tigi on ɓe fottoy ton, Allah jonnita mo, o jonnita jeyɗo on. Si iwtii ɗon, goɗɗo wi o soodi marchandise, o tawi kono marchandise on fof ko bonɗo, ko soit woni périmé, date on feƴƴi, ma ko original o soodno, tawi ko faux, ma tawi fof ñoli nder ton, ila masha Allah. On tigi hino mari goonga addugol, kono leydi be sariya mum, ka sariya ko balɗe 3, ma woɓɓe wi'a ko fanɗi, fannin wondema tigi tigi on, tigi tigi on ɓe waynondiraali. Si ɓe waynondiri, woɓɓe wi'a haray gasi, woɓɓe wi'a non, ɗum ƴeewi haa balɗe 3, no yahi haa yontere, leyɗe goo waɗay haa lebbi, leyɗe goo waɗay haa jonte. Kono menen ɗo, sa soodi e sociétéji ɗumaaji ɗin fof, ɓe jonnete ɗo lebbi 6. Sa soodi gila e radio haa e ventilateur, ko woni ɓe jonnete lebbi 6. Si tawii bonii ɗo e ɗum, yaha ɓe watta, e si tawii wattotaako, ɓe jonnitete keso. Menen ka men woni Gabon ɗo ko non. Sa yehi non ka marché ka simple, ko tawete ko piiji ɗi kelɗaaɗi, non non garanti, hay reçu fayda heɓata. Hara hino selli on tigi yo nattu, joom mum ndaara tigi tigi on ko boni kon, o sansana mo. So o sansanaali mo, ñande janngo o yoɓoyay, parce que haray o janfike mo. Haray o janfike mo. Haray tigi tigi on sansugol ngol no selli. Kono non, soodoowo wo kadi yo ndaaru ko woni e soodude kon. Est-ce que hino moƴƴi maa si moƴƴaa? Eɗen anndi kanko gerɗa o, kartonji goo, a yi'ay ton tawa tigi tigi on soodunoo ɗon hino anndi maa hara o annda, kono fof e mum hino haani soodanaa ɗon o, o sansana sooduɗo on. Parce que si naa ɗum haray jam fasori. E question men tataɓo on, ɓe wi'i, goɗɗo haray no wondi e ɓeyngu mum ka suudu, hiɓe mari Qur'aanaaje, si gorko yehi lootagol, haray o wattaaki conci. Est-ce que e wirtagol yeeso ɗe Qur'aanaaje, kon non Islaam e wi'e ɗum? Ɗum ɗon wanaa hay fus. E Qur'aan na goɗɗo fii ndaarugol goɗɗo. Qur'aan fii a paraaki kadi, hay ta jannga Qur'aan, ɗum ɗon wanaa hay fus. Ɗum ɗon sar'iniraaka non. Teddingol Qur'aana on ko tawi a janngay nde bimbi, ñalorma, kiikiiɗe, ko ɗum ɗo woni a teddinii nde. Si tawi non a ƴetti conci maa ɗin, no haaniri non a salligike haa moƴƴi, a fewti qibla, a janngi hay si ko senngo ɗerol, ɗo kadi ɓureteɗaa yoɓeede. Kono hollaali si tawi ɗum ɗon alaa, si a janngi a yoɓetaake. Ko woni non haray hino ɓurdi, parce que a yoɓete parande ma nden, yoɓeɗaa kadi ko fewɗaa qibla kon, yoɓeɗaa kadi ko jannguɗaa kon tigi tigi on. Parce que golle kono yanngorɗaa o yoɓiraɗaa. Haray ɗum ɗon ndaara tigi tigi on. Qur'aana wi'ugol goɗɗo no waɗi kilootiiru, ɓay Qur'aana no ɗo, haray yo hersu Qur'aana. Qur'aana kañum wanaa non teddinirte. Wanaa non teddinirte. Teddingol nde ko yaa janngude gila Faatiha haa Naasi haa waawa ƴeeŋgal. Etoɗaa fira kadi Faatiha haa Naasi, hay so ko yaa waaw haalawol wowlaangol o tawa aɗa waawi firde. Gollitira kadi yer ko faamuɗaa kon e yertaaqa ma on. Ko ɗum ɗo lanndaɗaa. Si ɗon feƴƴi, ɓe wi'i, wano jooni pati. Pati ma ka neene ma e ka ben ma. Ɗin ceende ɗon ɗiɗi, ma e soro ma, ɓee ɗoo campindiray, ɓe wi'a ɓe njombindiray. Arino e saa'i e nokkeeli goo, tawetee si yummiraawo on maayi, tawi o haɓɓanaaka dewgal, ɓe wi'ay yo taaniraawo makko goo haɓɓa mo, ɓe du'oo dewgal ngal si ɓe surroya mo. Ɗum ɗoo ko khata on ni, ko ella ni, ko faljere njannde. Pati e neene ko huunde wootere. Si neene maayi ko pati ronata, oo ɗoo ko neene. Oo ɗoo wi'etaake mi njombay mo, maa oo ɗoo njombay lan, ɗum wi'etaake. Parce que no woodi ka samakalaaji ɗin waɗetee, no woodi ka samakalaaji ɗin waɗa. Ɓay goɗɗo wi'ata o njombay neene mum, pati mum kadi ko gootum. Amma non fijugol hakkunde maɓɓe ɗum ko jikku no gasa pullo, mi anndaa ɗiya leƴƴi. Kono wonde jikkuuji men ɗin si tawi ɗi lunndoto diina tun, haray hannde kadi ko accugol ɗi ngol ɓuri moƴƴude, goɗɗi accugol ɗi ko farilla, ko forcé ko yaa accu ɗi. Goɗɗi ko sunna, goɗɗi no yiɗaa, kono kata on ɗuuɗiri wo. Si tawi ariino haa tawi ɓe haɓɓay dewgal, ɓay debbo on maayi, kamɓe hiɓe anndi mo yehi laakara alaa moodi ko o sunnoyteeɗo. Tigi tigi on, taa ko taaniraawo makko arata, ɓe haɓɓa ngal, ɓe du'oo ngal ɗon, tigi tigi on si o surroyee. Ɗum ɗoo fof ko khata o. Fijirgol ɗum hay ka haala ko selugol ɗum. Wi'a mo ɓiɗɗo an ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗon ɓuri yaadude e shari'a on e di haalugol sifa ɗin ɗon ma haa waɗoya tawetee ɗum waɗoyay. Ɗum ɗon ko woɗɗitagol ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Ɓay no woodi goo ko fijire e baŋŋe diina, ko yo wakkilo ɗon. E andi ɓeyditen ɗon kadi, neɗɗo fof yo neɗɗo yo eto gorko ma debbo ka jeunesse makko wona kelɗuɗo e ka diina ɗo. Andi ko addata ɗum, si goɗɗo woni haa woni beyraawo ma yummiraawo janngaano hay fuu si wonaa tindi e taali, ko sifa ɗi haalaaji tun. Kono si goɗɗo woni no jannguno, tawi ko ɓuri fotude fof, tuma goɗɗo woni haa woni yummiraawo ma beyraawo, tawi taaniraaɓe makko ɓen fof ko kanko hunjinta ɓe Qur'an, ko kanko jannginta ɓe hadis. Kanko jooni o yahataa golle. Kono jooni tawetee kanko ta fayɓe ɓen fof si tumbondiri ko yo hunjin ɓe Qur'an, ko yo janngin ɓe shari'a, ko yo janngin ɓe. Alaa ko foti ka Islam ɗo hewti ɗum ɗo. Parce que hannde kay beyraawo on kanko ma yummiraawo on ɓe alaa faale wi aduna. Hannde kadi ko laakara ɓe faala. Ɓee ɗo si janni haray hino deeƴi, ɓe waaway hollude goɗɗo kadi no o faamira. Kono ko hersinii fof ko tuma goɗɗo woni haa woni beyraawo ma yummiraawo, tawi o anndaa si wonaa tindi e taali, si wonaa wowlugol sifa ɗum ɗo, ko ɓeyngu anni, ko ɗum anni, ko njaatigi anni, sifa ɗin piiji. Ko ɗum woni mawɗo puyɗo, yo Allah dandu en. O wi'i, o ben an, e ka teere maɓɓe maa ka ngesa, ɗi fof ko gootum. Ɓe yawtuno keerol ngol. Menen non, meɗen anndi ɗum fof no annduno ɓay ɓe marno doole, maa ɓe marno ganndindiral ka laamu. Jooni non si ɓe maayi, ko on woni ñaawoore ɗum, ko yon jonnutu ɓe, artiron keerol ngol ka ngol woni ɗon. Ko harmi kon dagortaa fii mawɗo on maayi. Si on anndaano non ko harmi, problème alaa. Goɗɗo nankitirtaake ko anndaa. Kono kala tuma mawɗo maayi, ben ma, maa koto ma, maa miñan ma maayi, anndutuɗaa ma tawɗaa ɗum ɗo ko ella makko nun, o wujjuno ɗum ɗo, maa o jattuno ɗum ɗo, ko yaa eto jonnitaa joom mum. Si a anndaa, waɗen sifa question men na arano on, halfinoyaa. Parce que ɗum ɗo koko jonnitoyte. Jooni non, si a jonnitii ɗo, hara a ɓortii mo e problème. Ko yaa artir keerol ngol ka won ɗo ɗon. Toroɗaa ɓeya yaafayee ko feƴƴi kon, si ɓe yaafaaki, yoɓaa fop. An ɓiɗɗo on, maa an baabaajo on, maa an bandira, an ronoowo mo on, yoɓaa fop. Toroɗaa ɓe yo ɓe yaafo, si ɓe yaafaaki, lanndoɗaa ko jelu yoɓaa. Parce que si naa ɗum, ñande janngo on yoɓoyay. Allah dandu en sifa ɗum. Goɗɗo wi'i tigi tigi on, moodi an ko jeenoowo, gorko an on ko jeenoowo. E tigi tigi on, o ɓattotaako mo sina hewti ka boobo on acca endu. Andi ɗon d'abord kansugol goɗɗo hella ka affaire zina, hay wowlirgol non hino kaani, wi'egol moodi am ma ɓeyngu am ko jeenoowo. Parce que sa yi'aali wano karambol ngol e tindoore ndaha nden non, haa heɓuɗaa kadi nayo ko wonaa ma. Yi'irɓe non a haanaa wi'de goɗɗo hino jeena. Si tawii non ko kanko wi'i mi waɗii zina, o feetaa, o haangaaka. Ɗum ɗo hara hannde kay yawaa wi'de o waɗii zina. Ma reedu ndun yalti, o alaa moodi. O jombaaka, ko nii tun reedu ndun yaltiri. Oo ɗoo hannde kay no waawi wi'eede waɗii zina. Kono non wi'gol tun goɗɗo ɓay hino jinda haray tigi tigi on no waɗa zina, ɗum ɗon haray tigi tigi on labaaka. Si on tigi no ɓeyni hay debbo on ɓattii mo, o dogay mo, ɗum ɗon kadi sella. Tigi tigi on hella ka ƴettere, wanaa wi'ugol tun. Ka ƴettere wanaa wi'ugol tun ko fii mbalndi ndin tun awra e awra ko ɗum ɓattondirante. Tigi tigi on piyoy heewkoy no woodi waɗeteekoy. Haa Nulaaɗo no wasii en wata en wa'u wa kulle ɗen. Ko si haaju mum yanii tun ƴaggoo ngii ɗoo gurugaranno haa ka marsoy maa ronkoy marsude woo. Ɓe wi'i alaa, tigi tigi on mowlindirgol no ton, piiji heewɗi no woodi ko waɗetee ton. Nulaaɗo tigi tigi hay si debbo on no fiili, ɓe wi'i waɗee ko wowɗon waɗde kon fof si wonaa awra e awra on, ko ɗum ɗon tun woni haray ko ittita. Jooni non, fii on tigi no heɓiroyde nokku goo, tigi tigi on debbo makko on alaa saa'i mo tawetee ɓe hawtataa mbalndi. On saa'i alaa. Kono awra e awra on si mo fiili maa mo jibini o laaɓaali, haray tigi tigi on ɗee ɗoo woni haram e makko. Ko hedditii kon fof ɓe waawi hawtude mbalndi. Ɓeyditen ɗon kadi seeɗa wonande rewɓe ɓen. En anndi rewɓe ɓen bus hino jogii jikku, kañum sino reedi, maa, yani sino saawi, maa sino jibini, haray dankotaako hoore mum. Ka yiɗaa ɗum, wo boobo on no raahi e hoore mum, hino luuɓa fuu bawle, so a yehi ka danki foppu, a taway foppu no yiltondiri. Kañum no wawi wasi naa jombaa ɗum, hakkille mum alaa hannde kadi e hawtugol e moodi mum mbalndi. Hannde kadi kaanina hoore mum, hannde kadi tawa ko ñiddi tun. Ta hay gorko on yii mo fii rewɓe fof iwa e ɓernde makko. Debbo kadi yo ebitu ɗum. Debbo kañum, anndi no Allah tagiri non, yimɓe ɓe ronku faamude. Ko gorko ɓuri labeede, ko gorko taga e mbaadi ɓurndi labeede. Debbo ko mbaadi kaanundi taga. Kanko ko so parike tun, o wona neɗɗo timmuɗo. So paraaki, o timmata. Jooni non yimɓe sikkay ko rewɓe ɓen woni labaaɓe ɓen. Non, non, non. Si debbo fembike ɗo haa laaɓi, o waɗa koɗi noppi, o waɗa seeniwol, o jooɗike ka yaasi ɗo, yiɗo mo wi'e o feeti. Kono gorko kan no waawi waɗde ɗum ɗon fof, o yi'aa mo kadi tawa no foti. Ɗum ɗon fof holli tigi tigi on haray neɗɗo on ko yo wattan yila muraadu doole, muraadu doole non. Debbo on ko yo wattan yila. Si tawi tun o jombaama, mo wondi e moodi makko, o ɓeyni, o ɓeynaa, o fiili, o fiilaaki, yo labintino. E to heɓa kompule nayi. Yaaruɗo ka marse on ko feere, on ko kaanuɗo. Defirɗo on ko feere. Juulirɗo on ko feere. Jaɓɓorɗo moodi makko on maa waalorɗo on ko feere. Ɗiɗo ko section ɓuri moƴƴude. Hara yiiɗo mo wo jiñanay mo. Ko ɗum ɓuri haanude tigi tigi on. O heɓa ɗi kompleeji ɗo ne. Hay so ko ɗiɗo tun o mari, yo taw hiɗi serti. Yaltirɗo on, yo taw ko kaani kas, jilbaabu ɓaleejo on. Defirɗo on, ɓay ɗum ko kanko tun, ɗum ɗon no waɗi ton, yo taw tun hiɗi hayfi. Juulirɗi ɗin ko ɓurɗi labeede ɗin, ɓurɗi seerude ɗin. Seksiji ɗin tawetee yiiɗo mo wo so o waɗi tigi tigi on, wano koye, wano jiwɓe e jindooɓe ka hotelji ma yeeyooɓe hoore mum, no ɓe labintinorta non, ɓe urno non. Ɗin ɗon ko hakkunde makko e moodi makko. Mo waɗaali ɗum, haa o ɓooyay wiide min e moodi am men feppa. Yo Allah dandu marɓe non sifa ɗin problèmeji fof, yo Allah hoynan ɓe tigi tigi on, faamina ɓe kadi, annda ko honno dewgal jogorte. Worɓe goo kadi non, ɓe jogii problème sérieux, ɓe anndaa ƴettere, kamɓe wowtino paayaagu tun. Anndi mo wujji haa hannde kadi ɓernde mum ko e wujjugol tun wonata. Ɓe anndaa non mo jombi si jeeni ko wareteeɗo. Anndi ko fure woni e jindude. Ko fure no yewtide e no haalide. Min anndi ko neɗɗo mayɗo non, parce que ko duwaaɗo wareede, yo Allah dandu en sifa ɗen ɗon golle. Wonɓe e mum ɓen, yo Allah ittu ɓe. Question men jeɗɗaɓo on. Ɓe wi'i min mi heɓii jawdi bus, kono mi ittaano zakka mayri on. Kono mi perdi, yani heɓunooɗo jawdi woni haa o ittaali zakka, o perdi kadi, kono ɗum waɗɗii mo. O heɓii problème jano, so o heɓoyi ko yo yoɓutu. Suumaye e zakat kañum ko ko yoɓetee. Ko ko yoɓetee e hajju kadi fof. So a heɓoyi jawdi tun ko ya yoɓutu. Toroɗaa Allah, si tawi a heɓaali toroɗaa Allah yo Allah okkore, Yoɓa, si a heɓa toroɗa yo Allah yaafo ma, ko Allah wawma yaafade. Haqqe hakkunde ma e Allah ɗin ɗon ko sifa ɗi ɗo. Ko Allah wi o yawta e bakkatuji fo. Si tawi a golli o yawtanima, alhamdulillah. Sa yawtanaka, etoɗa wakkiloɗa tigi tigi on no yoɓitira, ɓay ko ko yoɓete suumaye e zakat on e hajji on, si feƴƴiri goɗɗo tawi ko e tewunte, o tewi haray ko yo yoɓutu. Ko ɗum noon, so heɓaali ko yoɓira, o toro Allah yaafa e ko Allah o bonni, Allah no waawi mo yaafaade, no waawi kadi piyoyde mo haa accita. O wi, question men kadi, goɗɗo wi tigi tigi on, si tawi o heɓi haaju sattuɗo, est-ce que mo waawi anniyaade sadaka goro? Ma o heɓi ko huli, ma o heɓi ko faala, o anni o sadaka goro, o naɓana fayɓe ɓen, ka janngo ɓen, ma mbuuɗi o jonnoya ustaazu ɓen yo sendan ɓe, ɗum o lanndooɓe ton duwaaw. Alhamdulillah, sadaka on sendindiren ɗi. Neɗɗo si o maapike, kala mo o hooli diina mum, himo waawi lanndaade mo. Miɗo jogi sonja, imaanu an no joli, min e ɓeyngu am men fotta, commerçant o alaa e marsude, waɗanan duwaaw. On tigi du'anoo mo. Si tawi ko sadaka o faala waɗde, ko sadaka on woni duwaaw makko on. Si o annike ɗo 100 000, o naɓi jonnugol fayɓe ɓen, o jonna fayɓe ɓen. Ma o ndaari o tawi ɓe hatonjini e Qur'an, o soodna ɓe Qur'an, ma ɓe hino weela, o soodoya tew, o defa haa moƴƴa, o nodda ɓe, ɓe ñaama. Ma o ƴetta ɗon ɓurɓe tampude ɓen ɗiɗo ma tato, o adda ɓe ka makko ñande fof ñande are ñaamon ɗo. Ñande yaltuɗon ka jande o are ñaamon ɗo. Ma o naɓana ɓe ɓe ñaama ñande fof ñande ma yeru wo ko heɓi moyen. Na wiigol a mi addi awa du'e non. A jonnay ɓe ko du'aawu ma on non. Sa jonni ɓe haray alhamdulillah, du'a on timmi. Allah no waawi hoynande on tigi, kono ko on tigi sendindir sadaka on e du'a on. A lanndoto goɗɗo du'a hino selli, a okkoray mo sadaka, sadaka on wonane du'a o, kono na ya koolindirɗe, e hino non awa ko yon du'o. En anndi nokkeeli heewɗi en wiyata ka men tun. Mo annike ɗo mbeewa sadaka, quartier on fof gollata nde ñande. Ɓe jannga Yaasin ma Qur'an haa mo ɓe maafuda e hoore mum. Ɗum non Allah wi, "Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza." Ta bonnir sadaka ma on, wajjitugol ko min waɗani kaari ma tampingol mo okki on. An fiya hirsi mbeewa saara nden fof golloyta ñallal ngal fof. Ɗo haa janngo ta Qur'an no jannge. Tigi tigi on, on tigi hettotaako, ta hay ɗum o ñaamoya e o haaraali. Haray ɗum ɗon moƴƴa. Sadaka ko feere, du'a on kadi ko feere. O wi, goɗɗo hino marno debbo gooto. O yeeti on debbo, "Ñande defɗa o, mi okkima deux plats. Mi okkima plaaji ɗiɗi, ya yeeyu, heɓa no feƴƴinira." Jooni non wonoyi haa o jombi ɗimmo. Est-ce que non haray hannde kadi o plat ɗiɗi ɓe senday kaa ko honno? No ɗon ko gorko on anndi. Si o okkino oya deux plats, si oya ari kadi yo ɓe defu. Ñande defa o itta plaaji nayi. O yoɓata ko feƴƴuno kon. Jooni plaaji nayi o okki mo be ɗiɗi. Ma o ɗiɗi ko wonno kon fecce mo be goɗɗo. Fecce mo be goɗɗo. Kono ko ɓuri moƴƴude non e gorko, e to kala haajuuji ɓeyngu ma ɗin, si o landike walla mo no ɗi marsira. Ta okku ɓeyngu ma tigi tigi on e yangi, wase ala moyen okkugol ɓeyngu ma ñiiri en. Ɗum ɗon en fof en anndi tigi tigi on. En wiyaali na ko moƴƴi woni e waɗde, kono mo be yo sarsano ɓeyngu mum, nourri, logé, habillé, soigné, yo eto wakkiloɗa ɗiɗo. Ñammingol mo haa o haara, holtina mo ko faala kon, hoɗina mo kadi, so o nawni ñawnda mo kadi, ɗum ɗo wakkiloɗa ɗum ɗo. So heɓi haaju on wallitoɗa mo, ko ɗum ɗo woni ko haani kon, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e moƴƴude kon. Ɗo non ko yo ɓe sendu hannde kadi de, sellata ɓay mi anniyinoke mi haldi e oɗo, oɗa ari kadi ɓe feccay hannde kadi ko heɓotono kon. Sina ɗum haray on tigi tooñi, mo tooñi le hakkunde rewɓe ɓen ɗiɗo. O immitoyto ñande janngo hara himo maayiri sengo, sengo goo fof no woni paralysé. Mo yaltitoy ɗo e sifa ɗin maandeeji fof wara haa yiite, yo Allah dandu en. Goɗɗo no mari debbo tigi tigi on, ɓeyngu makko, o yahay ka karamoko lasraari, o ñamminay gorko on piiji heewɗi. Kono neene gorko on hino yiɗi o debbo. Haray tigi tigi on, oya geri haa ronki, kanko on tigi tigi on bonki e karamkoyaagal e piiji soɓuɗi, o ñammina gorko on ɗin ɗon piiji fof. Haray tigi tigi on, haa gorko on faalaama mo jontude, kono neene makko wi, "Sa jonniti o, haray mi huɗiima." Jooni non, ko kuddi ndi Allah huɗata goɗɗo ndin, e ndi neene ma huɗata ndin, a ndaaray ɗon neene ma e Allah mbo ɓuri. Masalan, goɗɗo ɗoftotaako goɗɗo e yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah wi no mi acciri neɗɗanke nene makko e ben makko. O wowli, o wowlani haa règle ja, o wi kono, "Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma." Si nene ma e ben ma faalama ma forsude, ya waɗu hunde, ya jokku hunde nde tawete nafoore ka diina ala, ko yeddere Allah wonɗo ɗa, ta ɗofto ɓe few. Innama ta'atu ko fil ma'rufi, kaka moƴƴere ɗoftete. Si tawi tun ko yeddere Allah, ko haa ɗon ɗoftotoɗa tagaaɗo on, hay si ko nulaaɗo on. No annda nulaaɗo yamirta ko boni, kono hay si ko on, si o yamiri sirku, na yo ɗofte. Na non fii ko goɗɗum go, na non fii goɗɗo go kadi. Si tawi woni goɗɗo feeñi ko zina o waɗata, ma o yaray beere, ma ko o sirkowo. Si tawi ɗum ɗo o yeetama yo acci, o accaali, foti ko gorko on, foti ko debbo on, haray ko yo ɓe sertu. Par ce que deppitagol e hoore boneeji mawɗi ɗin, ɗum ɗon hannde kadi ko kufru. Ko ɓen Allah wi, "Wa kanu yusirruna alal hinsil azim." Ko naɓi ɓe ka yiite, par ce que ɓe haɗeteno e boneeji mawɗi ɓe accata. Yo no ɗum ɗon, ɗon ko serteteɗo non. Ay, goɗɗo wata wiide no joni, sabu nene makko kanko wona ɗon haa o winde dayus ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ara o perdi. Dayus ko neɗɗo mo naata aljanna, hay si aljanna wonoyi kado. Goɗɗo kadi, o jokkiti noddinowo on. Haa so yewti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kanko o wiya sallallahu alayhi wa sallam. O wola haalaji ñormo ñarmaji bus, non. Si goɗɗo no noddinde ko piiji ɗiɗi petti waɗɗi ma, ko jokkugol mo ko haali fo haa o gaynoya. Ɗon ɓuri sellude. Ma o jokkita mo haa so wi hayya ala salat, wiya la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al falah, la hawla wala quwwata illa billah. So gayni, waɗa Allahumma rabba hazi da'wati tama, salatu ala nabi al ibrahimiya, waɗa kadi tigi to raditu billahi rabban on. Si a mari ko hatonjinuɗa landagol, ala landuɗa ko ɗum ɗo woni ka sunna. Kono goɗɗo no noddina to, la ilaha illallah, watta ɗo Muhammadu Rasulullah, como camare sifa ɗum, ɗum ɗum ala. Foti ko darnugol, foti ko e noddungol. Waɗu ko o waɗi kon, ma sa hewti hayya ala salat, hayya ala al falah, waɗa la hawla wala quwwata illa billah. Yo goɗɗo darno, o wiya la ilaha illallah, an wiya to Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko bidiya no, ɗum fijirtaake, ɗum ɗon ala ka bindi ton. Haray ko woɗɗitagol ɗum ɗon on ɓuri moƴƴude. Ɓe wi joni du'agol kadi bi barakatil Qur'an. Yo Allah okkor en ɓiɓɓe wuroɓe barka bi barakatil Qur'an. Sabu barki Qur'an, sabu barki Makka e Madina. Barki ko nena yanganino ben an kon. Barki karamo ko an e karamo ko mum. Sifa ɗi ɗo piiji ko barki norte ka Islam ko piiji ɗiɗi. Allah no barkinore, golle ma ɗen hino barkinore. Si feƴƴi ɗiɗo ɗiɗi ko barkinorɗa o moƴƴani. Ko Qur'ana no mari barke, Ka'aba on no mari barke, Nulaaɗo no mari barke, kono goɗɗo barkinorta ɗum. Malgré ko haala Allah, ko ɓuri sellude kon, ko barkinorgol Allahu subhanahu wa ta'ala e golle mum ɗen. Si tawi noon ka Qur'ana ko aayeje holluɗe ko Allah ɗen, ko ɗum wonɗa e ɗumannorde, ko Allah ko asma'ihi wa sifatihi, problème ala e ɗum ɗon. Kono wiigol ko kayre tun, yo Allah okkoram ɓe sabu barki Qur'ana, sabu barki Nulaaɗo, sabu barki Makka e Madina, karamo kan e karamo kon, ɗum ɗon ko como jamaare tun non. Tigi tigi on ko sencugol bidiyaaji, golle ma ɗen wano Ashabul Kahf. On no Ashabul Ghari, ɓeya ferminooɓe ka fammeere, mo be torori Allah golle mum ɗen hetti, ɗum ɗon holli goɗɗo no torora Allah golle mum ɗen. Allah sabu o sadaka mo mi wanno. Ɓay ko sabu ma mi waɗirno mo wallan hunde kaari. Allah sabu o 100 000 mo mi woni ittude ɗo, mi jonna ɓe tampuɓe ɗo. Allah yaafulan sabu o ɗo. Sabu o Qur'ana mo mi soodi. Sabu nde juulirde nde mi darni. Sabu o Qur'ana mo mi hunji. Sabu ɗe dare ɗiɗi ɗe mi waɗi ɗo. Yaafuran sabu ɗe ɗo. Ɗum ɗo ino selli. Na bas ko golle ma. Kono si wona ɗum ɗo, ko sirku toso ko wonɗa e naatude e mum. Ɓe wi joni sirku, wano joni sirku kadi suuɗi ɗon. Wano joni halden ɗo ko en ittu 10 000, 10 000, ma 5 000, 5 000, goɗɗo ala, ƴetta, ɓeyditanamo. Ɓeyditangol mo fii wallitagol walleteɗon, problème ala. Ɗum ɗon wona hay fus. Ma habboɗa ha foppo itta, ɓayri ko en njowo ko 50 000, si tawi ko 40 000 heɓuɗen, ɓeyda ɗon 10 000 kadi, wona 50 000 fii yo oya haaju makko on, fii yo heɓu transport makko on, ma ko wallirɗen makko on, ma ordonnance makko on. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Amma sadaka, kono suuɗirɗa mo wo ɓuri e moƴƴirde. Amma zakat, sa feññini a suuɗi fof ko gootum. Sadaka on, si tawi si a feññini, hollay yimɓe ɓen yo waɗe suusinayɓe waɗugol feññi, ino moƴƴi. Kono sadaka on ko suuɗa ɗon ɓuri moƴƴude. Zakat non a feññini a suuɗi fof ko gootum. Ɓe wi salmingol ngol, ko honno goɗɗo salminirta hara hino selli? Ko "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Foti ka ka julde, foti ka ka wona ka julde, ko ɗo selli. Amma wi'gol "Assalamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." No, ɗum ɗon alaa ton. Ma "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala," ɗum ɗo fof alaa hen. Salminaandu ndun ndu Aadama hiirondirno e malaa'ika ɓen, e ndu Nulaaɗo janni en ɗum ko "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ko ɗii ɗo woni. Si goɗɗo non watti goɗɗum goo ton, kanko anndi ko on to itti. Ko Aadama jannanoo kon e ko Nulaaɗo jannginaa kon ko ɗii ɗo. Foti ka ka julde, foti ka ka yaasi julde, ko sama kala ko soobee ko ɗii ɗo. "Assalamu aleykum," baraaji 10. "Wa rahmatullahi," baraaji 10. "Wa barakatuhu," baraaji 10. Ko ɗum ɗo woni ko woni ka binndi kon. Si goɗɗum goo non, ko ɗum ɗo min mi anndi ka binndi. Goɗɗo o wi'i, o tawi imaamu on hino ka sujuudeere ɗimmere, kon nun waɗata ko yo habbo ka kon o woye. Nulaaɗo wi'i, so ari ka juulirde ko tawɗon wo ko yo nanngu ɗon. Sa tawi mo sujji, ko ya waɗu Allahu Akbar hara ɗa dari. Yaha tawtoyaa ɓe sujji ɗon. Sa tawi ɓe tayyaade, ko ya waɗu Allahu Akbar, habboɗa hay so ko seconde gooto ma ɗiɗi, yaha tawtaa ɓe ɗon. Ko kala ka tawɗaa ɓe, ko ya tawtu ɓe ɗon. Kono non, sa tawi ɓe yawtino ruku on hara e nder ɗon darnde, a heɓaali kono a yoɓete baraaji ɗin. Sa heɓi hay so ko sujudeere wootere heɓuduɗaa e jama on, hara a heɓi julde jama, kono hara a heɓaali darnde nden. Ɓe wi kadi, ɓe wi o fii bawlugol. On yaafoto ma wi'en soofugol hara no dari. Andi enen wowlugol innde piiji ɗin hay si wonaa hoyre, kono en andi hoyre kañum tabita. Hoyre tabita. Yani ko wi'eten hoyre alaa, tentini ka haala men. Ko kala tere suuriiɗe ɗen ko mawɓe men ɓen haldunoo fotti, si ɗen ɗon wowlaama haray a yenni, kono hoyre alaa. Tabita. Parce que si a wii ɗo jooni junngo ma, ɗum naa hoyre, koyngal ma wanaa hoyre, sukundu ma, hoore ma, noppi ma naa hoyre. Kono tere suuɗiiɗe ɗen, a wowla innde majje tun, ɓe inna a yenni. Tawa kadi le enen ka haala men no jaɓi haray on tigi yenni. Kono pourtant ka Aarabu, sa janngude sariya, ɗum ɗo fof ko innde mum nden haalete. So haray non ɓay enen en haldi en fotti ko hoyre, haray tigi tigi on sa wowli haray a yenni, parce que wolna ɗon a haalanta ɗum neene ma e ben ma. Kala ko a haalanaali jinnaaɓe ma ɓen, sa haalani goɗɗo taway hara a mettinanii mo. Jooni non ɓe wi'i daragol bawla, bawle ko haala Arabu. Si tawi a waɗi condition ji ɗiɗi ɗin hino selli. Si tawi ka on tigi dari ɗon ɓe yi'ata, yimɓe ɓe yi'ata awra makko on. Go'o, si tawi bawle ɗen yani ka leydi, ɗe yiltitotaako e conci makko ɗin, haray ko daragol ngol ɓuri moƴƴude. Si tawi non o jooɗike kadi ko yo wattan ila, ko sattani mo fof, wanaa yo watto conci ɗin, o tamboto, o ɓuɓɓina e junngo makko ngon, o tambo awra makko ngon, o immo haa o annda cinte kaliiɗe ɗen ɗe yalti. Non si o jooɗo o loota awra makko ngon. Kanji ɗiɗi ko daragol ngol ɓuri e moƴƴude tigi tigi on. Parce que sa jooɗike haray ko satti fof bawle ɗen ɗe heddoto. Parce que haray ɓanndu ndun hino fermi. Yo non so o immoyke o wattike conci ɗin ɗe aray ɗon, haray o hawrondiri e lette qaburu. Parce que ɗum non ko lette qaburu jonnata on tigi. O wi'i, ñaawoore mawlidu nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe inna ñande mawludu on kadi Nulaaɗo aray, Jibril aray. Mawlidu nabi ko fus hay ma fi shay'un min ad-din. Mawlidu nabi ɗum ɗon haray ko alaa exista, tabitaaka diine. Nulaaɗo waɗaali, sahaaba en waɗaali, hay gooto waɗaali. Ko yiɗuɗaa Nulaaɗo, a ɓurata Abubakar, ƴettuɗo jiwo mum, um jiwon, jiwo mo hewtaali e duuɓi 10 okki, yani neɗɗo yawtuɗo duuɓi 50. Miɗo anndi haray ɗum ɗon kadi ko giggol woni ɗon. Kono alaa hen tabi, alaa. Hay si binndi no woodi ko bonɗi bof. Mawludu kala, ta jaɓu dépensude. Si ben ma hay sara ko kamɓe woni hara imaamu on e mum, 100 francs ma ta waɗu nder ton. Ko problème wonɗa. Parce que haray sa walli ɓe dépensude, haray a holli ko goonga, hino tabiti. Wi'ugol Nulaaɗo aray, en anndi e o diina, ko ma yimɓe ɓen faama. Nulaaɗo aray, ko Nulaaɗo on mbo ɓe faandi aray. Si ko Nulaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o arata de, ɗum ɗon o arata. Jibril kadi ko Allah haalani en, ko nde wootere o arata e nder hitaande nden, ko tanazzalul malaikatu war ruh, ñande Laylatul Qadr o jippoto. Ko ɗum ɗon Allah haalani en. Si goɗɗum goo ari, a adday dalil ka Allah wi ma ka Nulaaɗo wi. Si tawi wonaa ɗum, ko sama kala wona. Ko sama kala, haray on tigi woni. Wi'ugol ɗo haray, o aray ɗo, o aray Guinée, o aray Gabon, o aray Sénégal, o aray tigi tigi on Amérique. Ɗum ɗo fof ko sama kala. Nulaaɗo Allah wi no yeeto ɓe, "Qul innama ana basharun mislukum." Ko mi neɗɗo sifa mon. Ko woni tun mi, ko sendindiri en wahayu on cippinaama en, ko ɗum ɗon tun sendindiri en. Yo non haray fii mawludu, fay na en juutin haala tun. Tigi tigi on mo bee yo selu ko wiyetee mawludu, sela ko wiyetee ziyaara. Ɗiɗo ɗiɗi, goɗɗo selaali ɗi, o geray haa o yaltina hoore makko ka diina, o perdina hoore makko, hara ko perdi kadi, ndi o anndataa tigi tigi on ko honno woniri. Ɓe wi haɗugol kadi politique on ka juulirɗe. Imam ɓen wata ɓe wowlu fii politique. Way, imamuujo haana wowlude fii politique. Imamuujo no haani selude ko wiyetee politique kon. O sela ɗum selugol. Politique, en anndi en yiyaali haa hannde neɗɗo waɗoowo politique wonɗo e partiji ɗiɗi. Hiɗa e parti lanɗo on, hiɗa e parti opposant. Ɗum hara a wona e naafiki. Ɗo, enen en ƴetti politique men on, ko en partisan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo no waɗde campagne fii heɓoygol wonugol président tagoore nden fof ñande janngo, fii yo tefano mo o faalaa tefande o. On grade ɗon o wi'i en wallu mo. Ko ɗum woni si noddinaama haa gasi, ya wi'i, "Allahumma rabba hazi da'wati tamma," haa ka hattoyno. Nulaaɗo wi'i, "Sa waɗanii lan campagne haa mi heɓoyi on poste présidentiel ɗon, ñande janngo mi tefanoyte, mi walloyte." Jooni enen ko ɗum ɗon ka juulirde ko wa annal masajida lillah. Juulirɗen ko Allah jeyi. Wowletaake ton affaire politique, affaire ballon, affaire ngeygal, alaa hen few. Sa yeeyi ton yiiɗo ma wo ko ɓe torano ma Allah, wata Allah waɗu barke e njulayaagal ma ngal, ta Allah hokkore tono. Sa yeyniti ko majji du'a on ko yo Allah tigi tigi on, e honno ta jonnite few ko majjir ma kon. Ko ɗum ɗo woni ko wiyetee kon. Haray politique na laamu ngun wiyata imaamu ɓen serto, ko kamɓe tigi ɓe selay. Si ɓe yalta ɓe yaha ɓe waɗa e politique ɓe yaw, kono ka suudu Allah ko fii Allah tan haaletee ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude tigi tigi on. Si ɓe yahay non ka politique ɓe waɗoya ton, annde kay ko Islam on woni e ndaarude. Si ko wowluɗaa kon, a yennaali goɗɗo, a bagaaki goɗɗo, a tooñaali goɗɗo. Alhamdulillah, ɗum hannde kay ko golle ma ɗen ko ndaaroyteeɗe ko wonɗaa golde ko. A waraali goɗɗo, a tappaali goɗɗo, a yennaali mawɓe goɗɗo. Ɗum ɗo fof hannde kadi so tawi moƴƴoyi, alhamdulillah. O wi debbo on o salike, he oɗo non. Ɓe wi debbo on salanike moodi mum mbalndi. Hino annda malaykaaji ɗin fof, haray malayka no huɗude mo, ko huɗata kon fof no huɗude mo haa weeta. Si tawi non gorko on kadi salike, haray tigi tigi on ko honɗum woodani gorko on? Anndi yimɓe ɓen kadi ko maa ɓe annda ko honno Allah tagiri. Debbo e gorko wanaa gootum. Ɓe nanndaa, ɓe jeydaa. Debbo kañum, o yiɗi, o yiɗaa, goɗɗo no waawi hawtude makko mbalndi, hawtude makko mbalndi on kañum heɓa ko faalaa kon. Gorko non, si o yiɗaali, a waawaa. Sa ino wi'a yo debbo paro, yo waɗu parfum ka suudu makko, yo labintino. Ko fii gorko kañum no mari no Allah tagiri ɗum non, si ɓernde nden ƴettaali, awra on ƴetti marsata. De gorko waawetaake forseede. Sa forsi mo marsata, an tigi a taway nafata, hay fus. Parce que en waawi wa kawsu, no waawi wa poorewol. Ko si pooɗaama tun, kañum non honno pooɗirte ko weltineede. Sa weltini on tigi, ɓernde nden ƴetti hannde kadi lanni. Si mo selli, mo waawi yiidude ɗiɗo, tato, nayo, ila machallah. Kono non si tawi kanko, jooni si tawi Allah wi, si tawi ɓeyngu ma landike ma, jonnaali ma, tawi hakkille ma ɗen nanga, anndi aray tigi, aray o tooñi, parce que no o tagiri mo non, kanko marsirta non, o forsetaake. Ko si ɓernde makko nden yiɗi tun, on ɗon moteur kadi, ko Allah jogii on ɗon moteur. Ko si ɓernde ma nden yiɗi tun, si nde yiɗaali marsata. Ko ɗum si debbo, si hiiri yo selu haala wi ɗuuɗungi, ma comportement ji bonɗi, ma jikkuji bonɗi, kañum no sonka tun, no ñittoo tun yeeso moodi mum. Ɗum ɗo fof waɗay haa moodi ma añe. No ñittoo, hino hartoo, kañum anndaa tigi tigi on mbalndi fewndike ma fewndaaki. Woɓɓe si ɓernde nden uddii ɗon hannde kadi, wonay ɗo balɗe ɗiɗi, hay o ari kama, hay fus marsata. Tawa mo yiɗi haale kono marsata, parce que honno ɓernde nden dogi, moteur on kun maayi, essence lanni ton. Haray ɗum ɗon, debbo kañum, si o salanike moodi makko, haray o sali, parce que kanko o yiɗi, o yiɗaa, gorko makko no waawi heɓude goɗɗum ton. Kono woɗa si o yiɗaali tun marsata, so gorko lettirtaake ɗum ɗon, parce que o laamaaki on parti ɗon. Debbo non kañum, Allah no waɗiri mo non, o yiɗi, o yiɗaa fof marsay. Hara mi tanƴini ɗon kadi jama on faami, hella on parti ɗon, hay sen yeññaali. Ɗum haray mo bee anndi tigi tigi on. Allah nanngitirta goɗɗo ko o waawata kon. Ɓe wi'i, marɗo jawdi ma mara jawdi hawtiti, jooni mi dépensa jawdi ndin an. An naaya, an gollana en golle ɗen sennden, no selli. Foti non en sendiroy feccere feccere no moƴƴi, ma oya ɓura, ma oya ɓura, problème ala. Jooni non tampuɗo on, o wujja. O wujja oya golloowo on ton, ko non woni ñaawore ɗum. O yoɓay si ko ɗo, si ko ñande janngo, o yoɓay ko o wujji kon. So o wattindin ɗon ka jawdi makko, hara jawdi makko ndin woni soɓundi. Ɗum ɗon yo fellutu, o yoɓay ɗo, ma o yoɓoyay laakara. Si jawdi makko ndin laaɓay. Si jawdi makko ndin laaɓay. Ndi ɗo hajjirtaake, ittirtaake zakka, waɗetaake e fus, ko jawdi bondini. Ɗum ɗon kadi mo bee annda ɗum. Kala ko janfi, Allah wi haanana hay nulaaɓe ɓen, hara ko nulaaɗo ka o janfu. O wi kala janfiiɗo addoyay ko janfi ko ñande janngo. Yo Allah dandu en sifa ɗum ɗon, on janfa ɗon. Ko ɗum hay enen, so a yii enen hiɗen yaarude ɓawre ɓawre, na fii golle alaa, na fii jawdi alaa. Kono mo golluɗaa o ko problème. Hay so ko an e ben ma golliti ɓe janfoto ma. A jonanay ɗo hara ko ben ma yo soodu terrain on, o sooda ɗiɗi. O darna ko makko, hara ko maa kon darnaaka. Hino moƴƴi, ko jawdi makko, kono haray nunɗal waɗaali, kala e woɓɓe ɓen kadi. Woɓɓen tawa ka woni ɗon waata artude, kono jooni ka mari woni ton waata marde jawdi ndin. Taa ko sifa ɗin problème ji, ko nunɗal ngal, addiinu ko amaana. Diina ko hoolaare. Ɓe wi kadi, debbo o wi, o gorko mi yiɗi ɗo e gorko mo faala lan jombude, kono mo mari debbo, on debbo mo mari o timminanaali mo hay haajuji on ɗon ɗin. Haray ko honno non haray tigi tigi on mi gerdata? O he Nulaaɗo ko wi'no, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata." Onon sukaaɓe, kala heɓuɗo teŋe ɗen e dépense on yo jombu. Sa alaa teŋe, alaa dépense, haray alaa ko men waɗa ɓay, na a okkitirde kadi ben ma fawtanooɓe ton. Si tawi non ben debbo on no mari moyen, hino selli, yo fawtano gorko on dépense e suudu e ñaametee fof, problème alaa. Fii moodi jiyo makko on, problème alaa, ma walla mo heɓa golle. Kono non si ɗum ɗon alaa, dépense alaa, on no teŋe alaa, ma ka waale alaa, ɗum ɗo haray na enen fadi mo ko Allah wi'no kon, "Wal yasta'fifi allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah." Ɓe alaa teŋe ɓen, ɓe alaa teŋe ɗen e dépense on, yo ɓe habbo haa ñande Allah okkoroy ɓe moyen o. Si en mari ka keesuje, men wallen ɓe. Ɓe wi ko honde gorko waawata ƴettude debbo ɗimmo? He, ɗum ɗo kadi no juuti koy. Gorko ko honde waawata ƴettude debbo ɗimmo? Ko nunɗal ngal. Ko tuma o heɓi nunɗal wondirgol e rewɓe ɗiɗo, o heɓi cellal ka awra makko, taa mo waawi wondude e rewɓe ɗiɗo, o heɓi moyen kadi taa mo waawi heɓande mo bee ka wona, samburun ka wona, hay si kun faaɗi. Ɗum ɗo gila ɗo haray o woni prêt waɗugol ɗiɗo, o woni prêt waɗugol tato, o woni prêt waɗugol nayo. Jooni non hannde kadi, tigi tigi on heddo non hannde kay, kono ko nunɗal ngal adii. Allah ko yo, "Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan." Si a anndi wanaa a mokoba, si a anndi a nunɗa, Allah wi waɗu debbo gooto de, debbo gooto. Kono si a anndi a mari nunɗal ko nunɗiɗaa rewɓe ɗiɗo, a mari ko holtiniraaɓe, a mari ko ñamminiraaɓe, a mari ka ɓe waalo, a mari fii ɗiɗo ma tato ma nayo, problème alaa. Ella alaa, haray no selli. Si tawi non a gaynanaa e hoore ma, haray hannde kadi, tigi tigi on anndi wi'ugol tun, woy, e Allah arsikoyay men, machallah, oui, machallah. Kono machallah o jigo wonde ko a piyeteeɗo, a maapoda e hoore ma. Anndi Allah haaji yimɓe no sikka kañum ɗum haray gasi. Allah haaji a wujji, kono haray Allah haaji kadi junngo ma yo taƴe. Allah haaji a waɗi zina, kono Allah haaji a piye kadi ɓaatawol 100. Anndi yimɓe sikka kañum ɓay Allah haaji, haray Allah haaji gasi. Allah haaji kono ɓa waɗi bone on a yaha yiite. Ko non nun kadi mariage kadi ko non. Si Allah haaji a heɓi nunɗal ko wondira e ɗiɗo, o haaji kadi a heɓi dépense, o haaji kadi a heɓi ka waale, o haaji kadi a heɓi conci, problème alaa, jombu, hay so ko haa nayo. Ko ɗum woni ton. Ɓe wi kadi, ɓe wi si tawi debbo on o waɗi khul'u, ƴettugol teŋe ɗen jonnita moodi mum. Est-ce que hannde kadi, si tawi o yahoyi haa o niisi towi, edda lanni fof himo waawi artoyde? Ii, o waawi artoyde e dewgal kesal. Dewgal kesal pul kadi. Ko wanno fof, alhamdulillah. Est-ce que no himo waawi artude e nder edda on ɗon? Ko pecce ɗiɗi woni. Woɓɓe no wi'i, si tawi o jonnitiimo teŋe ɗe o jaɓiti e junngo makko ɗen, o jonnitiimo, Debbo no waawi artude si no wela. Si tawi o jonnitaali mo, o waata artude. On ɗon o artirtaake nii tun, wa ɓeya. Si o jonnitii mo, o wi, "A, min mi miijitike mi taw marsaali." Debbo on wi, "Min," o wi, "Awa, ko jonnunoɗaa mi kon, e hino mi jonnitii ma, artu wonden." Feccere goo wi'e lala, woɓɓe goo wi'i alaa hannde kadi. Ɓay tun ngal boni, ko dewgal kesal kadi haɓɓete. Habbo mo haa edda on lanna, dewgal kesal kadi haɓɓe. Kono si ngal haɓɓitaama kesun hino sella artugol, tigi tigi on ko joom gannde ɓen wi'i kon, ɓurɓe en faamu ɓen, tigi tigi on ko wi'i kon, ko ɗum ɗon. Ɓe wi non jooni debbo on, o faalaama artude non. Kono famii gorko on wi, "Non, non, non. Menen min nanaali haa hannde ka goɗɗo waɗi ɗum ɗo arti." Anndi goɗɗo hollugol fii o nanaali huunde, hollaali nde alaa, maa fii o yi'aali, hollaali nde tabitaa. Fii an a nanaali maa a yi'aali, ɗum hollaali alaa. Yo non hannde kadi ko yo ɓe lanndo, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Allah wi ko a anndaa kon fof lanndo, annduɓe ɓen ɓe fallita ma. Ko yo ɓe yahu ɓe lanndo, naa ɓe wi waɗata. Ko yo ɓe yahu ɓe lanndo, so ɓe lanndoyke ɓe faami, alhamdulillah, ɓe selamu, o waɗa. Ɓe wi jooni non goɗɗo himo gollana neɗɗo sirkuɗo. Patron makko ko musrik, o yaha e karamoko, o waɗa e piiji, o adda piiji, o waɗa ka honno, ka butikaaji, tawa tigi ko sirku, naseele, goro garaare. Ɓee ɗoo gollidetaake few. Ɓee ɗoo selu golludugol e ɓee ɗoo. Si tawi non a yahi e leydi, tawi a faalaama iwde e mayri, jooni a heɓaali no iwra, a heɓaali ko okkore, a heɓaali ko ñawle fii no iwira ton. Yaha golluɗo lewru, ɓe yo ɓe nannga laawol ma yaha. Ɗum ɗoo haɗaaka, parce que hannde kadi ko an woni lorrorɗo, an yo mari daruri. Kono wi'ugol mi neeɓa e ɗum, ɓay mi woni ɗo lewru, mi eto kadi mi heɓa ko mi neldoya nene an, ko mi neldoya oɗo, ɗum ɗon alaa ton. Ɓee ɗoo gollidetaake few. Kala ko wi'etee musrik, si tawi ka gollataa ɗon fof ko sirku woni ɗon, ko yasel. Amma non, butiki mo woditan ma on, otti ko woodani mo ko argol ndaara, waɗon calcul on ko jelu. Sirketaake ton, talki e ɗuma iretaake ton, bare hirsetaake ton, alhamdulillah. E waawi gollude o yoɓa ma si lewru ndun maayi, problème alaa. Kono si tawi hay an wonde ka dariɗaa ɗon fof ko hibbetee ɗum naseele, talki no wenngi nano e ñaamo, ɗum ɗon haray tigi tigi on ko woɗɗitagol sifa ɗii ɗoo golleeji ɓuri e moƴƴude. Haray tigi tigi on ko ɗee ɗoo lannde marnoɗen ɗoo. Si tawi moƴƴi ko min Allah subhanahu wa ta'ala, si moƴƴaali hiɗen toro jamaa on fof wallondirgol no ɗe moƴƴira tigi tigi on bi isnillahi ta'ala. Haray ko ɗum ɗo hiɗen toro marɓe problèmeji ɗin fof, yo Allah hoynan ɓe, ɓe Allah hoynani ɓen fof kadi, yo Allah ɓeydan ɓe, waɗoyan en fof hoɗoyooɓe Jannatul Firdausil A'la, enen e ɓeynguure men nden e julɓe ɓen fof. Haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.